ha koto kalle ɓoccittiɗo fuɗɗima bareje hente ɓoyen uddi télévision ma portable walla tablette ma sa leeli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen saabu ɗum ala ko ɓuuri welde o galle ɓoccitiɗo e sal kajja ene wonde alasane amina ene furo sukaɓe yo kor te kañum ñalla yota ko resto pari foot walla grand place suudi ñalla haalde tan ko wodanani ɗum non min ko rek laa jox non min ko rek laa jox salaamaaleykum. waaleykum salaam no mbaɗɗa sabar sin ko alsana waɗi kadi non père haydara waɗa ko rek laa jox résultat jox résultat woni rédila non père min ko rek laa jox la ilaha illallah ana yone yeeyam ma ganduɗa hoore maɗa cangle ko gawri waɗa he koye reedu ala haala rédila ok père c'est bon min ko rek laa jox no mbaɗa aɗa yaha tan oñono findi feere ni mbaɗa gauche droit tan kela bone rewma mayde bonde ronde ko roñi gollu wondi ko hono neɗɗo yirata cangle ɗaɗi wiɗum wonde so joomum ala résultat ko firti résultat ni min sikkannomi ni wonko Allah tan waɗi bob kono mi yatara ɗum aɗa yaha tan aɗa ami yaha aɗa diwo aɗa wiye résultat ko woni résultat neɗɗo neɗɗo nattoyani maɗi joni hay goto ƴeew guila suɓum subaka ɓeɗo balɗe foof mbeɗa yeeye kono guila suɓum subaka hay goto arani wonnoɓe ganda miraga baka sujemminan rewɓe joni natti wonde semet hunde foof ne tuuɓe fini ha maayi ɓen ƴarata daɗi ɓe aali dakka haalaka kono neɗɗo nattoya e bagage ɗum ñallu